Kode Radio International wolwata dow mitaji 32 kilohertz 8,910. Kedito assalamu alaikum, barkamen e jemmare hande, barkamen e lorago fotta e nder taskaramji Kode Radio gila ɗo Abuja lamorgo lesdi Nigeria. Kode Radio International ɗon waddana on kubaruji be taskaramji nder ɗemgal fulfulde gila jamdi 8 yago 8 bereta waktu Nigeria, Niger, Cameroon e Chadi. Jamdi 7 yago 7 bereta waktu GMT e Ghana. Inde am Usman Yaya Musa tammi foɗango on labangal taskaramji amin e jemmare hande alkamisa 13 lewru haram tumbindu hitande 1447 ɓawo hijira annabijo Muhammad mo jam e kisnam tabiti dow muɗum fototiri be 7 lewru jetatabru hitande 2025 miladiya annabi Isa alayhi salam. Emi jogani on jantoje gila Abuja be diwal Kebbi, amma bako ɗon nda Al-Amin giɗaɗo jada e kubaruji duniyaru. Nigeria e lesdi India hautan balbe e balbe ngam honuki cippal moɗatekon karminaɗi. Ardiɗo lesdi Nigeria umri ɗum fuɗɗa lornugo hakkilo dow fiji jamu huwonoɓe gomnati ɓe darni kuɗe maɓɓe cahu. Sojajo yuwi polisjo laɓi ha o soyi yonki mako ha jalingo. To jonta kam wo'ine jonde ngam heɗitiggo kubaruji ɗin ɗi fumaji. Hukuma faddutonga moɗuki lekki karamɗi malla NDLEA ha Nigeria ena kautal koppi lesdi India ɓe narri malla ɓe darni dow ɓe huwan balbe e balbe ngam faddugo ngam ustugo nastinki lekki karamɗe. Ɓe ɓesdi e vi'ugo ɓe vi ɓe lornai hakkilo on dow no ɗum nastinta lekki karamɗe bana tramol, cocaine Nigeria iga lesdi India. Horejo hukuma kan Brigadier Buba Marwa o wi moɗetekon malla cocaine ɗon mari ɓillaji wane ha rento lesɗe ɗen Nigeria e na India. O ɓesdi o wi'ugo wodi haje hukuma lesdi Nigeria be je India ɓe sattina naral maɓɓe larugo ɗum faddi bononda. Ha fayin o foɗi hakkilo hukuma lornata hakkilo dow moɗoɓe lesdi India NCB ha o tori dow ɓe hokka hukuma en maɓɓe elto bana no hani. Nigeria latti yeso ha nastingo moɗetekon karminaɗe e yaroɓe. Ɗon nder ko waɗi hukuma Nigeria hosi jabruɗe fere ha ma e tigguki hukuma NDLEA. Haɗo bo hukuma tadiɓe police ɓe hefti kare fettojum ha diwal Kaduna. Wolwo etana hukuma police en diwal Kaduna DSP Mansir Hassan on suɗiti non nder andinore o wurtini Kenya alarba ha Kaduna. O ɓesdi wi'ugo hukuma kan heɓi kubaruwol cuɗiɗum ha ɗum yehi ɗum wiɗiti hefti kare fettojum ha kampaniwa fiyata jamɗe wondu ha fombinankere Kaduna. O ɓesdi e wi'ugo na e wonugo wakkati ɓe ɓofti kare ɗen e nanta bindigaji. O wi koltorol nasti erɗe himɓe yake ɗum heɓi habaru ti jamɗe ɗen hidde ɓe ya ɓe wiɗita. Hassan o ɓesdi e wi'ugo komishinajo hukuma police en CP Muhammad Rabiu hokki umrore maɓɓugo nokkure nden ha fahin bo ɓe hosi ko ɓe tumata ɗum fettojum man ɓe yari wakkere ɗum hakkilinta e
irin ko larani banni. Totoni on waita kubaruji ɗin ɗon garana on iga suudu radio kode international hondu Abuja lamurde lesdi Nigeria. Jami'ijo soja ha diwal Taraba yuwi hukuma police. Jami'ijo soja ha diwal Taraba o yuwi jami'ijo police laɓi ha dalila waɗi o soyi yonki mako. Sojajo on o nasti kuɗe soja andiraɗo Dauda Dedan ha o wolwowo e tana hukuma police en ha diwal Taraba James Lashen o tabitini fe'andu ndu ha jeydiyanke en ha Jalingo ha Kenya alarba ha o suɗiti wi'ugo non mai fe'i on daidai jamdi 9 jemmare altine ha fattude mayo goyi malla nder galluwol Taraba. Lashen ɓesdi e wi'ugo mainaɗo on John o heɓi noddadu jawka iga joɗiɓe kure nokkure nden ɓawo o yotti o tawi wankore ƴummi hakkunde sojajo on e police jo ha ragare hiddeko kikiɗe sojajo on yiwa mo laɓi. Wolwowo e tana hukuma police en ɓesdi e wi'ugo sojajo on doggi ɓawo fe'andu ndu, amma soja en fuɗɗiti bi'itol bo ɓe tabitini e heftan ha o nyukki. Haɗɗo bo ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu o umri umrol jawka dow ɓe wadda taskaram ko hakkilinta njamu hukuma en ballini kuɗe maɓɓe ɓe famɗa sembe en dow les ardugal andinore nde ɗo sawi on nder patakewol wolwowo e tana ardiɗo lesdi Nigeria Mr. Bayo Onanuga andini Kenya alarba o ɓesdi o wi'ugo Bola Ahmed Tinubu hokki umrore ɗo ɓawo heɓugo habaru iga Director Janar ha hukuma fansho lesdi Omolola Olo Raran. Ardiɗo on nden bo ɗaɓɓori dow ɗum yauna hosugo jabruɗe dow lamar kan. To fu e fu haɗɗo min gaddi ragare kubaruji ɗin, amma hiddeko mi jaɓɓita ha on nana ko on arti on nani. Ardiɗo lesdi Nigeria umri ɗum lorna hakkilo dow njamu balliniɓe kuɗe gomnati. Hukuma police en hefti kare futtejam ha diwal Kaduna. Ha fahin sojajo mbari hukuma police ha diwal Taraba. Jonta kam wonde e taskaraji kode radio international dinifu. Modibbo Jada a yettama. E nder jantoje amin on nanan hukumawa tabitingo hakkeji ɓi adama hokkama andiranga e inde Amnesty International nga Nigeria mettini dow nangol e nownol sawore nda Ahmad Arab wondi e luttuka. To on hisake no asaweje saliɗe ɗon dogginiri wankore e Abuja fadorde lesdi Nigeria dow noddandu ɓesdanki police en cede nantawal tare ɓawo timminki kuɗe jaggu lesdi ndin. Sawore hautade ɗan bello e mammal ɓawo ɗuɗoral ummatoje yottake Abuja dow anniya dogginirki wankore noddandu yaki hukuma hakkilanki police en ka lesdi Nigeria larto yottina bojji lenyi police en ɓe yottinanaɗi horejo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu. Nder asawere nde e Kenya kobaruji tabbitini sawore ɗuɗɗo wankore nden police en nangimo nder ɗon mamo heɓi naunande titanta jungo mako. Ɗum nanoyi hukumawa tabbitinki hakkeji ɓi adama ka Amnesty International hankama holli wigo non luti didaɗi lesdi Nigeria non gikimo nder wakkatire nde. Kerero fotolon wonɗon Ahmad Arab. E diwal Kebbi bo hukumawa hakkugo balla jawka ka nema
waɗi moftorde balɗe 4 be ardiɓe gomnati Kebbi dow waytingo ko'e ummatoje dow ko larani kuuɗe maɓɓe. Nda malami Bagudu be luttuka. Hukuma kiran kwatiroje ka jiha mallabo ka laddi Najeriya andira ka nema kawtal koppi mawɓe jiha Kebbi waɗi balɗe 4 dow waɗugo morre wayitinki ko ummatoje dow dittaji leddi e bo beela ndiyam. To ɗum waɗi wolide en ni e birni Kebbi hoorejo hukuma kan ka Najeriya hawtade e hukuma hakkilango wato koddiroje e dittaki leddi ka jiha Kebbi sema e nema waɗi balɗe 4 dow mobre watin ko ummatoje leylaji laabi ka'eteɗi neɗɗo to ɗum fadde to iri wato beela ndiyam malla bo ngulu e ko nandi banon. Mobre den waɗama ni e jonne Kebbi ngam foɗirgo laabi musamman waytin ko ummatoje dow ɗum haani ɗon dokka. Hoorejo hukuma kan en ya commando Kenneth Obong ɗum waɗi mawri ɗum balɗe 4 ngam waytin ko ummatoje yiɗi koddiroje ummoytoɗe ko tani caani beela ndiyam e bogulum ngam himɓe waytin e koye muɗum gonɓe e ci'e mawɗe hawtade e labbaje. Ya commando Obong o wi'i mawri den en ni e tabbitin yigo no hawti hoore yimɓe gonɓe wato fattulle e bo nokkuji feere feere kadiɓe ndiyam e bo gaɗoɓe kuuɗe ko wiyeteni caanu hiite ngam ɓe anda laaɓe ɗe tokkirta ngam heɓugo wato yideego daga kuuɗe en ɗon ko moyto. Gomaji he Kebbi Dr. S. Kawran Gwandu laatiɗo commissionajo hakkilango neɗɗa ko ummatoje ha Kebbi Alhaji Muhammad Hamid Jarkuka wato kallutanimo e morden en o wi'i morden gaɗane ngam wayton koye ummatoje dow koddiroje ummaytoɗe fuu oyi ɗum hunan ko hani sanne. Oyi daraktajo nowa malla bo nema mo yabre wato waylare senna Najeriya Alhaji Sani Koja o wangini wigo wato musamman iri bala'o ko heɓote dow shanu beela ndiyam goɗɗum non laati ɗum faɗɗa yonkiji nden bo jawdiji e kare feere feere e dille. Ɗum mani jaha Kebbi musamman gomnajo muɗum dow hoccugo jawruɗe kala wakkati fuu nani goɗɗum ummoyte. To kawtal gal en ni fooɗo e hakkillo himɓe nden bo no hawri e jami'en rento o hawti police en soja civil defense migration e bo gaɗoɓe kuuɗe yifugo gulu fama e andamɓe caanu wato mutugo nder ndiyam hawtade bo jaridaɓe fuu ɗum waɗi mordenɓe maɓɓe e donne kadi. Kanko bo gonajo on ɗis Kawran Gwandu dolel makko ƴetti hukuma nema dow balla ko waddata kala wakkatije fuu e fana hawri e waytingo koye ummatoje dow beela ndiyam. Ceerotol gonɗon Aboubacar Malam Bagudo lori jiha Kebbi. Sai taskaram ka kode radio e TV be kautal koppi RFI fulfulde taskiti waddanta on. Faggudu e ɓamtare Afrique. Abdoulaye Dikko. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam on calminama on jettama kala hen ɗo mboɗon tawede e heɗade e o wakkati nde yeftere faggudu e ɓamtare Afrique. Hannden en jewtan e dow tiɗallaji ɗi weltere weeyo ngo wawi yettinde faggudu na keɓe jawdi men. Eɗen tayki e nde waylitere weeyo e saaha ilama heewan fa bonna e sahaji goɗɗi du yoro waɗan fa kañum du bonna. Remoɓe maroɓe dabaji e kala ana heɓa torra e ɗi alhaaliji. E yeftere nde hannden en keɗoto yoga e seediɓe ɗi bonandaji ɗo rewa Sénégal jaɓɓoɗen du docteur Ahmadou andi terteɗo Amadou Waygalo o kertaniɗo keɓe jawdi jangguinowo université Ségou toon to leydi Mali. Ni woni yeftere nde bisimilla mon. heeɗiɓe on calminama bisimilla mon docteur Ahmadou Waygalo mi salminima.
diko ayta selli jam tan bisimilla maɗa e dow RFI fulfulde e docteur lamdogal arandewal ngal jogimi ngal ɗum woni lamdade ma hoɗum woni sifaji alhaali hono weltere weeye wona mbiyana weltere hawalu torra ko wawi yettinde e banggal ndema na margol leeɗe meɗen nde tiɗallay ko yiyete sanne ko anda sanne ko ɗum woni henduji mawɗi waɗa kambuji mawɗi waɗa na so kambu waɗi duusato waran low na warata low ɗi fu e tiɗallaji gonɗi e ndemal hannde sa trace kambu waɗi ta warata low na so waɗi low ɗum wariran sembe heewan sanne ɗi fu waye sifaji majji na wasa toɓude feyi na wasa toɓude wakkati hoɗum woni torraji majjum ko yiyete e banggal keɓe hoɗum woni torraji majjum ko yiyete e dow remoɓe kambu woni wakkati hani wadde so warali na henduji mawɗi na ko mbimami ko so wulade mawni sanne uyta e keɓe hono wiyete ko hani heɓede e koɓe ndemata ko e ana wadda ɗum ñawuji hono wiyete ñawuji e ndemal waɗan so ma heɓde ko kaani heɓde e ndemal uytan keɓe maɓɓe sanne bon ɗum fof so tawi yimɓe ɓe annda no waddata sina ɓe jokke ɓe ngaɗa assisté ɓe pammine no golleji hani yarede ni fa kamɓe ɗum tawa sembe mu tampintaɓe sanne e golleji maɓɓe ɗi e joni kamɓe remoɓe soɓe keeɓi hen torra soɓe keeɓi hen tampere na so keɓe maɓɓe ɗe jatti nakkisiki hen hoɗum wawi latade henne tiiɗalla e dow ɓiɓɓe leydi ndi soɓetake tiiɗallay ko wawi latade ko ɓe juppan golleji maɓɓe ɗi e soɓe jippi golleji maɓɓe ɗi koɓe andi ko ndemal no andi ɗum soɓe anda golleji fade maɓɓe heɓde nafa golleji goɗɗi par ce que soɓe juppi ndemal ɓe na towtiri fuɗɗiɗo golleji goɗɗi ɗum sina ɓe mballe e tiiɗallay ɗum wonde wiide ɓe jaaha leyɗele goɗɗe ɗi tiiɗallaji fuu e kibaru ko wiyete changement climatique yiɗi e banggal beema leydi ndi ne jawdi leydi ndi jaate hoore muɗum so ndema nakkisiki na so ndema yaari caggal e ley leydi na marol daabaji jatti yaari caggal e ley leydi hoɗum wawi latade torra e keɓe jawdi leydi ndi e beembal leydi ndi jatti ay ɓuytan sanne par ce que hannde ko wiyete exportation ko sa ɓami recette d' exportation ko wiyete recette d' exportation ko sa ɓami temedere fuu a tawa banggal ndemal e margol daabaji deɓe woni e darde mum donc tampina leydi ndi par ce que leydi ndi heɓata keɓal wawa wallude ndemoɓe wawa wallude maroɓe daabaji ɗi tiɗallaji mawɗi ko hani ƴeewede pour que ɗi fuu ɓuyto sanne andi darde mum ne mawni sanne ana mawni darde mum ana mawni sanne e beema leydi ndi joni ko walda e ɗum docteur Waygalo en kaali haala ndema ka maroɓe daabaji ɓene kibaru majji woni ko nde par ce que maroɓe daabaji ɗi iwan to ɓe gonni to ɓe jaalan nokkuje goɗɗe bon ko wurnata daabaji ɗi ko ne ana falɗi heƴata ndemoɓe heƴata maroɓe daabaji kambuji mawɗi ngaroyi ɗi sadde ɗi so waɗi fuu a tawan daaba heɓata ko ñamata nokkuyɗe fula to ndiyam ɗi fu tiɗallaji mawɗi waɗan to hono wiyete keɓe ɗe fanɗitan sanne ɗon ɗi tiɗallaji won e maroɓe daabaji e ndemoɓe ɗi tiɗallaji mawɗi woni toon sanne eywa gasi fa woodi docteur Amadou Waygalo tiyaba maɗa tiyabo de ko eyo jaam ñallu amen merci beaucoup joni en keɗoto yoga e seediɓe bonandaji e ilameji gaɗɗi ɗo Sénégal hitande ƴaɓɓine nde keɗoɗen kanko Mamadou Baba Ly joom konngol heɓuɓe torra e ilam ɗam e ley commune Ndiaye Pendaw assalamu aleykum min mbeɗa wiye Mamadou Baba Ly ɓe jeeya wuro ne wiye Bahaw e nder commune Ndiaye Pendaw e nder département Podor région Saint-Louis komin remoɓe komin aynaɓe ndu yehde ha hankkadi ilam ɗam naati hankkadi gawri maaro awanoke guesa fo hankkadi ili hankkadi wonti tan ko ndiyam dammir kadi a wawa eggnata nawata ko dow jeeri ɗum kadi en jeeya caɗele ɗen ɗon 60 hectares ganduɗa ko minen ndendi ɗum min mbaɗno min jano campagne eyyi ɗum noon en jeeyaki boni hen heddi ko noon kadi goto foof kadi ko wonko awno less maayi walla soit wooda ko mbanɗa guila jardin ji ma e oɗoji ma foof ɗum fof kadi ndiyam lewi ala so wiyama limore so hectare foof ene heewi wonde so tawi banque jaaɗa il faut wonde hedde 400 000 walla hedde 500 000 manque seeɗa ɗum ɗon sa ƴeewi ɗum ɗon sa perti ɗum haalis sa yi to dammirde kadi élevage o ka joguiɗo dammir aɗa ayni summayi kadi ɗum ɗo fof kadi ko perte maji kewɗi woni hen kadi so huɓere ma kadi yani ɗum kadi ko mbannoɗa ko ngal woni ɗon foof yani a wawa wiide tan ko ni ko ene heewi dal wiide kam e nder commune Ndiaye Pendaw gurɗe en keewi guesɗe dal koko cari e takka maayo mango ngo aɗa wawi wiide so tewi nder Bahaw ma won hedde 400 hectares taw non jiɗno remde foti remde e diwan ɗon saango ilam ɗam arde eyyi foof boni joni ko ɗum boni ko ilam ɗam ɓenni e ndungu ɓenni joni alhaali moɗon hono worri hoɗum caɗele heɗen joguiɗon e gurdam moɗon e ley o commune caggal ɗi bonandaji caggal ilam ɗam hankkadi kam ko yawti
yimɓe eggnanoom nawram dow jeeri mbaɗam toon e nder parc o waɗin faaɗere waɗin ñabbuli waɗin fof dal waɗi muusi seeɗa kono noon alhamdulillah gartiɗo jeeyanoɗo noon kam hankadi ko kulhuli idi won fof kulhuli par ce que sa ari hoɗo gonɗa huɓerde yani hankadi an hankadi ɗum tan woni kulhuli kono noon ko pulaar wi ko ronko mummuyinta ɗum waɗi amen ɗo sa ƴeewi dal ɗum caɗele ɗen noon kamen goni caɗele kulhuli a hulat mahtude par ce que a nani e wiya ko arat ko ɓuuri heewde wadde anan a waɗat kulhuli kadin ko par rapport e dammirde kadin hankadi a hulat woppin ɗum joɗni ɗum ɗon ko hankadi faggudu no jiɗi hoɗo yiɗirano ni netti wodude noon par ce que a remat daña itta nawa jeeya so tawimi ko maaro woni heen nguuru heddi ko fof hankadi ɗum dañaka wadde nguuru kam ko dertino saanga nden bangi kadin jawdi ndi kadin ko woni heen ganduɗa wonko maayi gila yaadu ndu e oɗo fof ɗum fof kadin waɗin caɗele e min e hooram min joni ɓurimi hulde ko faaya ko ariyat ko par ce que minen ga min gon ga laabi datti woode kala ko waɗano latrit law lappol tan wiya ɗo ko rang en wawi rewede waɗa to fof ko tej wona minen tan noon ko diwano fof gila lobbude ha dimat waalo ha daar fof ni way minen amen jiɗ ko mbawɗa ko wadde ko hewta mais ko laamu ngu wawi jogade ko heewi surtout laabi ɗi so darnama min koɗɗo minen gandi ko ndiyam woni ɗo hay siko hikka min ji min nanan hikka min ji min gandi ko haalteno fof gonga wadde amen jiɗ laamu ngu yo dartan amen e par rapport e laabi ɗi minen ɓurno yidde noon kam ko erango ko minen hoɓɓe ɗo e waalo ngo fof min daña site recasement woni site ganduɗa so ilam yonti min jahat min koɗoy toon e jeeri ndi aywa a jarama seydi Dikko jokkinen hen ɗo konngol joom wuuro Jamguel Oumar Djiby Malal kanko du wuuro makko heeɓi torra ɗam ilam rawaninna ndiyam ɗam ɗo nde wuuro ngo jootimo no feewi e ala fe hay yimɓe hay koɗormi en ilam ɗam yiɗi ɗum o saha joni yimɓe heeɓe ngala cuuɗi bon eyyi jawdi kay dañi caɗele no feewi jawdi kam wawa ñamde nder ndiyam e jawdi watti ko juude e nder ndiyam te on saha kadi wonno ndiyam ɗam heewe nder waalo ngo bowɗi ɗi kadi tampini jawdi ndi no feewi kewɗi hen dal duñoji fof goppin woni hen maayi ani ndiyam so yeewi tan ɓowɗi keewat ɗum addani hen kewɗi hen kam goppin par ce que wuuro ngo ndiyam ɗam taari ɗum banggueji fof hay kadi a taroɗum ara jofɗa e ndiyam fof boni dal kam pamarata boni hen feewi o saha min goni ɗo heewɓe hen hannde o saha kam kucce mbareji koɗi won fuɗima tan masade fuɗi ɓacce kono noon kam heewɓe hen kam ke mbareji koɗi hewno caɗele feewi boni hen feewi eyi Allah wandenago a jarama seydi Malal a jarama eyyi jarama yallima si yo jaam ñallu amin jarama yalle moƴƴe tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde ene gaari e timmode yewtere nde on jettama e heɗagol moɗon kala hen ɗo moɗon tawede dokke miijoji mon e WhatsApp e dow kowal 221 capanɗe jeɗɗi e jeegom 654 sappo e ɗiɗi e capanɗe jetti e ɗiɗi oɗon mbawi ɗum heɗitade yewtere nde kala hen nde jiɗɗon e dow hello Facebook RFI Fulfulde na e dow FF toɓɓere RFI toɓɓere FR tedduɓe yo en ji jeɗɗire warore RFI e ragare sey taskaram amin ka gimi fulɓe Kode Radio International Gallure Abuja lesdi Nigeria ngam fantinki e findinki inde Allah jomirawo fuɗɗiray mi godi gimol jomirawo ngaddo leddi waɗi kurɓe del leñol Kode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane jomirawo wawanan hande magam mima Kode Radio Abuja lelanay mi walliram salati taslimi ma jomirawo tan waɗoy to annabijo jagorɗo tagle duniya Kode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane alihi sahabu en mabbay watta ɓe to dere ɓe tokki lilaɗo maɗa ɓerde go ona ɗiɗi Kode Radio
nannanki taskaranje hulhulde nangowe kode rediyo Abuja wallahi on nanai kode rediyo Abuja hulbe nangowe nane kubaruji nangowe kode rediyo on nanai funo windare fini on nanai bandiraɓe kode rediyo ngam hulɓe ɗum waɗa on nani en gettu jomirawo fulɓe yiwi kode rediyo Abuja hulɓe nangowe nane noddi e bandiraɓe naje kode rediyo ɗi woodi ɗawdal men pato nder ɗi woodi taskaranji ɗi ɓeydolta den to nder taskaranji famudinayi nder kode rediyo Abuja hulɓe nangowe nane taskaran jamuɗum risku e nder kode rediyo taskaran tariha bifodiyo ma iɗon to nder taskaran suudu rewɓe e nder kode rediyo andal ɗum gurda in taskaran kode rediyo Abuja hulɓe nangowe nane taskaran mawɓe jango e nder kode rediyo adurgol e jamar in taskaran kode rediyo kubaruji nder asawere e kode rediyo duniyaru siyasa taskaran kode rediyo Abuja hulɓe nangowe nane taskaran sumpo e woodi nder kode rediyo ndehen e woodi taskaran koɗo kode rediyo I woodi taskaran kettiɗoɓe kode rediyo I woodi taskara fogli nder kode rediyo Abuja hulɓe nangowe nane jimi hulɓe nangowe kode rediyo on nanay ɗi in seɗɗan nder taskaranji kode rediyo joni hay mi howna on tuɗo ɗum kode rediyo Usman Shehu Usman Allah kota yonkima kode rediyo Abuja hulɓe nangowe nane Ahmad Arab Abubakar Azari manajajo kode rediyo Modibbo Ibrahim Barkilladi Akuma Idris Usman Kuwaife kode rediyo Ibrahim Muhammadu Janguɗo Bauchi Akuma Yakubu Aminu in Kuwaife kode rediyo Abuja hulɓe nangowe nane Abdulrahman Giɗaɗo Umar Jarumi Ahmad Surajo in Kuwaife kode gori Akuma Abubakar yo Abuja hulɓe nangowe nane Chadi Niger Sanad Faransa China Italy America Madalla be majum min lamsiri taskaramji amin ɗi hande mo'itinɗo taskaramji man ɗi poti ɗi mboɗi ɗi meli wato taskiti waddani on hanko woni Ahmad Arab Abubakar Azare sai tabitinɗo ɓiliɗi ɗi tilmi ɗi mboɗi on wi'ete Al-Amin Giɗaɗo Jada min poɗɗo labangal taskara kan ka hande wato jaɓɓititto on yelonto on khairu wi'ata on mbalen majam